gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa hande gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, do ya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. Ngari kam han mon wiide baro yehi Maroc tan mi natti arduɗo yo leer tan ay bene mi ari en tout cas dal a iditimo kam mais c'est pas grave mais mbarma ñallu i programme an ɗum de a ñallat parce que ça fait l'occasion et ça yi goggo am ko jaltuɗo te babam ne ko jaltuɗo min tare haabi ngoni galle he jooɗa jewtoɗa amen bon hay bonno han arani ko min defi bottani aba an defa min defi hande so wawi defde an ko defata maafe tew defmi maafe maafe kam a memi kam mi haalamo gonga sa wino maaro en ɗiɗon tawata ko wimama ewa accam yeehi ko ça fait l'occasion ma ñallu jewta amen wala probléme mais hoto lew tan quoi no lelta joni anen batten tawde baru nde yahata heureusement ha ciɗo caabi suudu makko nde yahata Maroc joni aran jawta toon min yawta wati mi yoftin bottade nde aɗa yewti goɗɗa de joni mi yoftina mais yawtuɗa docteur an mo ari billahi ari joni o ari ko ɗo ñalla ta andi min mi ala temps ɗo winni min ko wañi hemed def te kam woni ko ñalla joni enen batten a yahat joɗɗa mbasa dinam makko min mi yaha mo wañi to jaggum nder wiyam fewnte yesam gom an kon mbeta pewneɗa hen ani mbaɗa waɗno bade dog gara min yawta wañi to ko min e are mo joddinoɗo to joddiɗaɗo ɗum joddinoɗo joni joni o ummi o yeehi kanko ɗo tan o heɓata jooɗo omo yeeɓa pisine makko nde wonnoon ko tubab mi sa leluni seeɗa tan tawata komi ngabboyi dow mi ɗanima
hanki ha 4h du matin mi ɗanayi ma ɗanade somi haalnima ko haari heɓe ɗanade ko a jalat so wawi hunde garda hen sese nak wona ñamde wona yardu sese tan mbimami de ay wallahi wona ko cikkuɗa ho ni ko holɗum i sana aissata ɓi adama ko waɗi hanki dal min tinani hamin leli tan hamin nani konkon hedde minuit ko waɗata toon min wi no min guddita nde min tawi ko kanko o wi ko jiɗɗo lelade e nder suudu he lelade a haalat tan te wonka famani hen taw mi paari mbiɗa jogoɗo welnude jammam ha weela mbiɗa fewni foof ko mbaɗanno noon mbiɗa fawi cuuraya mi gala mi foof ha paari cukalel ngel ari joni noon ɗo ari nde no ari nde ɗaldumom e bammakko tan kanko e bammakko yaami hen sesa tan par ce que ɓiɗɗo e bammu en ɓattodiri trop te ko joni nadda hen yaaru hen sesa tan jam tan mais wonko ganduɗa welani déjà cukalel a ala droit leelade hakkude jinnaɓe ma sah noon mi ha muynowo ni mi haalama sah noon dañde duuɓi 1 aɗa andi o wona cukalel ko debbo mawɗo kilifaɗo tan yaaru hen sesa tan dal min de ɗum mbiyatmami min dal non on tan par ce que ɓiɗɗo e baaba en ɓattodiri trop yaari hen jam ha ƴeewa si no pamirta dal min ngallo dewgal guilanani men ha joni mi daña hen ko weli ham kono jehen dow kono mi haalanmi kono wayni leydi ɓe mbawa haalde ɗo foof an ko woni mbaɗo jam ɓoyo cukalel de ko firti ko cukalel a faman ɓoyo kon ko mbumri mi andan ko vierge famatan ko hoɗum pamani ko mbumri mi yiɗ mi anda ko jiɗɗa ko haalde faman ala aɗa andi tan mbumri kam welani gara tan et puis kulanmi ko après a caɗele hakkude men walla famille o walla adde probléme uji goɗɗi famani koye komo caɗele instant yi ɗo hay goto ala ɗo babam ala ɗo goggo am ala ɗo ko min tan woni ɗo komo caɗele dañta hen après mbiyam après wona joni ke après komo tinata ko min nayi ma goni ɗo en tout cas no hulɓini de te déjà on mbiyata ko mbumri mbo jogui copain goɗɗo mi haalanma mbiɗa andi a tinata nak ko hoɗum woni probléme o ko couleur mi hen tan quoi te déjà woto hul par ce que kamum yiɗma kam ko yiɗma de woto hul te mo jogui goɗɗo ko kolata hen a andi nak accu ko mbaɗata ko ɗum jiiɗa ko ɗum jeeɗi kay ko kolata mande a wona gorko ala hen probléme an woto fosoɓe mais mi yiɗa kadi hay goto tina kadi famille o e ɗiɗon mo mbima mbati a wona gorko ko ɗum lamdima sa wiri kam noon ha joni nak acca moƴƴi ha ɓooya ayi nebam ɗam yawno voilà jooɗo an hoore ma nde woni ko yawde firde ni mone mooriɗa hana jaggat hoore ma nde aɗa ŋaaño tan an hoore ma ndi fof noon wonti crasse nde won noon a wujirani wonni mi waɗatma hen nebam seeɗa hoore wujete a wujat hoore ma neni aɗum hoore ma ndi fof nana tan wi tal classe voilà Aissata mbiɗa yinno jewten hen seeɗa anani sibo min mbiɗa yiɗma mbiɗa horsinma ala mo pondumami siɓe jagguirmami comme no ka ɓiyam mo jibinmi e reedam aɗa faama ɗum noon sa dañi ko musma walla ko ganduɗa welanima walla ko jiɗɗa haalde gara ha e yam kalda e yam woto suudam hay batte kala ko mbaɗeɗa e kala ko mbaɗɗa a faami voilà
so ɗum ɓenni ñande en min yiino a jaggondiɗo ɗo e oustas ma ɗumno e hoore ma de jangga alquran a faami mais so dewi ɗum mami haalde e oustas o suuɗo mi yawa pam sa mi yawa ni tan kaɓɓa bagage ma tan jaha anani selle en woppam yalteyam woppam jogorani yaltudema woppam jooɗimi galle joom dama galle joom gallam mbaɗa fayre joom gallam woppam mbiya woppam galle mo ganda ala e ma haaji ko mbaddata e mum ko ɗum woni kay ha ni ko woni kay ga ala ko namdi ɗum o gila pinni mi yiyanime galle he mbeɗa anduno ko jam to buubel yano an ko namdi holto buubel yano dama galle amen jooɗinomi mbiɗa faɗi joom gallam dama galle amen jooɗinomi an ko mbatta toon komi desa ɗum aɗen ko jinmi haalandema jinmi ko ya jab allah mbaɗa ono wanma ni jooɗoɗa ɗo e galle he jooɗoɗa saabi allah balla min mi tampi vraiment yimɓe fof tampi vraiment sam tampi min mi tampani min mbaɗande o añanimi kono mbaɗami ni tan woni ko welanimo so mi watino no mbanomi ni ko min wonata e nder galle makko mbiɗa dago no weliri kam no mbami ni wona sago makko ko ɗum waɗi noon par ce que wottu ko ɓenni mi yiiɗa ko waɗi ɗo ñanden ko mi yiiɗa hay goto memma kala memɗoma memi kam kala mbiɗoma wi ham est ce que a faami mami haalamo so Allah jaaɓi est ce que aɗa wawi defde aɗa wawi defde il faut mi jangguinma ndefu ana wawa defde mi yiyanima aɗa defa ko garmi ɗo ko mi yiyanima aɗa naata e wañi aɗa wawi ɓoltude légume mi jangguinte defde sibu ka debbo ka mawnowo ka deseteɗo ka poɗɗo wawde defde a faami hoorema nde paari Gogo. Naam. Bayi da sen kam e babam. Senu ma e bamma. Mbat ko gogo ma o moyima non. Ala. Yimɓe ɗo woni yo Allah haɗanam serdude neɗɗo e jinnaade mum saha noon an e bamma. Ha? An ka ɓiyam laaɓɗo ceer jagginmami comme no ɓiyam. A faami accu ɗin miijoji hoto miijo ɗum nani min ka sehilam mi sernatama e bamma. Te min somi ari ɗo ni ko batte ma ha mi yiiɗa jewna yummiraɗo mi yiiɗa he hunde manque ma komi yumma komi fof ma anani mi sernatama e bamma d'accord ok hoore ma nde yooɗi machallah koni saaha fof guƴa hoore ma nde wat kala ma ka siɓi noon bamma yiiɗi ko muuruɗa yato jogorani wattude ma ibadu ni aɗa jogui exercice mo mbaɗɗa wala on guddi nguddi mais comme nano mo cours de vacances a faami moƴƴi nda nawtune bam nam nder he woni ko yaltini ɗo hono makko ɗum wona haala boobo cukalel haalta ɗum ko wi ham ɗo so tawi mi sernatama e bamma ko ɗum ummi koye ummo ha ko ummo fotata wiidemo noon kono malam min o wawa montudemi contre Aissata ko ɗum ɓuuri mbaɗen dokke kam ndiyam ɓingue mam jogani joni ndiyam lotoyɗa mbiɗa dokke kam ndiyam ar ndi hen mi joganamo ndiyam o loto an kay walla mi ya ƴogan mo ndiyam kalnaka mo ara loto boɗam yaha mi joganma ndiyam lotoɗa mi wiya ndiyam tumuɗam ndiyam tulmuɗam ne loote ɓuuɓel sa wi mi wiya ndiyam min mawlo joni min kam boɗam yaha mbo ya ƴoganam siwo ha heewa sa yi mi wiya ndiyam tumuɗam ndiyam naran watal taw koko tumwi ene ɓowla kurum taw koko laaɓi eyyi enen ko jinmi wiidema an jehen ɓoroyɗa sal loto ko ɗum ɓuuri hewtoɓe ar neɗɗo no looto taw laaɓani wona longal tan laɓɓinte neɗɗo aɗa looto taw aɗa tumwi aɗa lammi aɗa wi tot aɗa wasa lootade taw aɗa laaɓi aɗa wi eyyi ar tan ar ƴelka eyyi ar lotoyde ar ɓorto e garade lotoyde ar kadi woppitidde hoore ko ɗum woni probléme aɗa tiiɗi hoore a nanta suudu nan ɓorɗa gara lotoɗa ɓorɗa tiidima moƴƴi gara joɗɗen ta ko jewte ceergal men ɓeeɗi kono na aña yina aña kay a jooɗi ha to hen kadi ar ɓattumi ni sa yani mbaɗɗa hooram nde e joni ar ɓattumi ɗo tan mi sikka noon kadi yiɗi kam ni neɗɗo sa yiɗi ɗum a totta ɗum hoore ma wala mi wiyanimi noon mais yo yot tan
waaye ɗum jeyaaka heen jiɗɗaami ñi flampe ka non non wiyanim noon de accam de uwa cumata boy fils mbiwa ya accam mbiya boy fils uwa mbiwa ya accam batta ko mbiɗa ɗum accam accam wayi uwa an kaldemi accam wayi uwa anda ko mbaɗɗa ko boni so tawno ko janono waɗi ɗum hannde ko naatimo e galle heen yaltinirtamo noon an abi o boobo kecco 16 ans makko nono yona ni iɗa nanna hoore makko e gorko Sar Maimouna West African Food woni koɗo e nder Amerique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hanirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde, yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna. O walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biteɗo Sar Maimouna West African Food. Adresse au 50 91 Ecolfax Avenue Denver, Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hanirta ni noddir kon makko nan ɗon. Mais ouais, vraiment merci beaucoup boy. Vraiment tu m'as donné l'opportunité de voir des mahde galem. Vraiment. Ko bureau ko yoro ngumomi. D'ailleurs il m'a tout expliqué aussi hein. On a tout géré hein. Je know oui comme le reste ko jungo ma on yoro. D'accord. Ouais, c'est normal. Kadi ko dum tan kadi jidanoma. Vraiment kadi neddo sa woni hunde. Ne woni hunde mojjere. Sino ko sagama kala sehil ma walla giɗo ma tan daña hen kadi sa yi kadi global events dañi fiabilité e nder Sénégal wawi wadde ko jolfi mbiyata ko samp gilden ha joni ko rewnude lawol hakkude mum e partenaire ji mum kadi hande a wawa wadde haydara gaga ala galle kadi jontaɗo mbaɗono ma hande innane partout moƴƴi ko jogoɗa galle hoore ma waɗi min nene vraiment en tant que sehilam jiɗan mami anne keɓa galle ma e nder global events. Vraiment merci beaucoup. Koye digo noon inchallah yaro so ngabbini dossier o so ari ko plan o tan pewnon to mum e localisation après mi addama ɗum galle ɗum kay ala probléme inchallah mi waɗima confiance ka sehilam vraiment merci beaucoup boy ala probléme jarama merci beaucoup jarama merci beaucoup a jarama jarama Big
Kukulata. C'était pas facile. I know you had a problem with romance. Chocolate, what do you want to do? Like, what do you want to do? I'm going to go. I'm okay with you. What do you want? What am I? Hey, I like a fight. Mo, I like to fight. Oh, me, I'm going to soup my guy hit you. Ana maten yow to ndir mi yottin botaram ndi ngara ngot dem tegal ma tay ana ni kam de ko problème de ko dum nahnu ma non fini de ko dum nahnu ma o kay yidma mbe amina nem mina nanem hay deg ko kam ko yidma bi mam yow ko sahe do jota mi def botar ngot dem tegal ma tay ko botani liya acimi ya fu botani acimi ya do jon ko min ni sere quoi hakko ma na fatta botani ko ma fi de acimi ya wallahi ha gongo acimi ya quoi madame no ne Allah wajjam merci am arti hakkil ma o dal eda jonde e moddi yottine bottani ma ƴeewe to jiiɗa fota yeb dessin animé bon comme jinnoɗo yaade jeere comme jinnoɗo ɗofta sa jaɓi mais haade men yaade hana ko jimi defte sax déjà ko defɗa moƴƴi fi accu ko defɗa moƴƴi ta hay battena ñamta ñande ko ɗo mbiɗa ham ko defɗa moƴƴi duttoɗa mbiɗa ham yomi def maaro mi def maaro a ñaaman ha kikiide hay ko dokko guittanuma pour ya waɗa joganal a ñaama ha walla yiɗa ko defami ko mi wonde welde junngo aɗa andi hen hunde sax hallam hokko jiɗɗami defa def maafe def maafe yiɗi maafe aɗa yaada yam jeere accumi jooro tan am jeyan tan annene accumi jooro e d'accord ala probléme ami accuma jooɗɗa non est-ce que à tout à l'heure bu la biyaxe jeere nini ha boy seen Aïssata mbaɗɗa to joɗɗa dartere an kam jam gonɗa ɗo mo nanannomin haal ɗo ko wiyannoma komi yeddum o def mi moƴƴi ko defɗa moƴƴi ko ɗum mbiɗa kanko noon ko jiɗo tinere hay mayɗo duggere guerte de kanko namdotoma ko hoɗum defata kanko kay somo yiɗi defde bone makko tan yo yaw defoy pourquoi mo namdoma avis ma kono noon joni a watti fende mi gati wona ɗum nan meɗa haal mi jippotoɓe escalier ji mi nani mbiɗamo yo def maafe nano mbiɗamo yo def an kam Aissata an kam ko honon ka gonɗa an ko min ballata walla ko gorgol ma ballata a awa Aissa wiyama ni tan mbaɗani guito ma ɗe wayi kono innocent wayno mo wawa haalde ɗum so mbiɗa haalde ma hucciteram jaaboɗa kam a faami ko min jibinma a faami dara holum kalatma so defti bottade mbiyamo a haari wona ɗum ɗo mbannoɗa commandé no mbawɗa wadde feere ha no jehsirɗamo e bamma fof mbaɗa ɗum o wondi ko anda hoore makko omo dañni oɗo zippu makko mo ronki hayyade cikkama to baɗɗo hunde e tuubo e nder zippu mum ene namdoma holum defte bottade mbiɗa fadi noon ha bottade ni defte tan jooɗoɗa aɗa ñaama tawa wiyani mom haali
Lele dum non no hesi. Ay fontomi de. An ko an hanan kam ko hirsine ko hirsina Aïssa. Min wona jiide anani de. Que ça soit la dernière fois mi da haala jetta défense mo. Hola hol kanko. To jiri non. An Aïssa ta min fudi mo fayde ma de. Anon ko ay kanko ala ko wadi ko anu woni anda hoore ma. An woni anda hoore ma an woni anda to nimmira. Hanna ko holum nyamata mi fewno ma gotima mi dia haaja. Oji. Ko haaju ma accura mi de wennuma hen. Hebi an ko hebi. Suudu barondu ni baddondu ko badda ton xana biita kam ka totturu momo hoore ma de mana kan ko forsi subaka fatime to mena hal be kam ko gon ka totturu o ko tottu ko jettul la ilaha illallah asi forsim a wawa sala wana wim yo oppa yo oppa woni hodum mi wimi yo oppa wana kanko wadi kam viole wonma joni an a wulluta siki jaggim a wulluta doole si tawde an a welaka he mi de mi fosama ndedi jat subhanallah a fonno wullu ko kangedda ha ina mo jagga ha ina heɓama xana wona an kaldemmi an kaldemmi de joni an si nene tini ɗum walla baba tini ɗum han hoɗo paaɗen yiɗaɓe tini wallahi ko mommo woni mbabba o ko neɗɗo en tant que cuklel arama wondama jam e min fosama min la ilaha illallah e joni an hono keɓiɗen waɗa hono mbaɗaten hono hande si baba tini ɗum walla goggo tini ɗum han en dañi bone subhanallah o woni mbabba o ko mbabba joni ene mbatten imma jahen su toilette he colmuɗa pompa yeesa ma ngo pewinta hoore ma nde wo an hay ndegge ke wayni haade ɓe tina a wawa imma woni hoɗum he mommo woni mbabba o woni mbabba la ilaha arba la ilaha deƴƴu